ورتل القرآن ترتيلا. Te njanngaa Qur'aana e deggondiral, seesa tawa ina laaɓti. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. E tindin koreeji ma e njuulu, e cooboɗaa dow heen, min naamnaaki ma njeɗu, ko minen njeɗat ma, battane moƴƴe woni ko e kulol Allah. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. E ɓe mbi, ko haɗi o addanaani en haawninde maande iwnde to joomiiko? A, mbele araano to maɓɓe laɓɓinoore, ɗum ko woni nder ɗereeji gadinooɗi? ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. E sinno fof min mboomiriino ɓe leepte ko adii mo, ma ɓe mbiyanno joomi amen, ko haɗi a nulaano nelaaɗo faade e amen, tan min ndewa maandeeji ma ko adii nde amin koya kersa? قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. Wi, moni kala ina fanndi, waɗde panndoɗee, ma on nganndoy holi ɓeen wonɓe joomen laawol portingol. E kadi ne, holi ɓurɗo hanndaade.